Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe a yaw Piindi TV on calminama on juurama hande noon min jaadete mon ɗo e Guinaw Rail Sud ɗo e Guinaw Rail Sud noon association walla mbiyen mouvement les amis de Daouda Dia kamɓe gaddiga balle on jii ɗiɗo laaɓi no way musde rewde ɗum ɗo noon wiyete ko mataw wona e nder Dakar kono ko Dakar tigi ɗum noon on jii ɗum koye Guinaw Rail Sud rewɓeɓe sukaɓe mawɓe foof ina daña caɗele rewde walla mbiyen yaade haajuji mumen ƴeewe ɗeɗo diƴƴe ganduɗa tampini yimɓeɓe ɗum noon saabi ɓe gummi ɓe gaddi balle ɓeɗo rewɓe foof ko caɗele dañi ɗeɗo caɗele ne muusi no feewi saabu ko inondation ndiyameje tooɓo naate galleji mabɓe tetti kala ko ganduɗa yiyete woni jooɗorde eko way noon on jii rewɓeɓe caɗele mabɓe sukaɓeɓe caɗele mabɓe so ɓe jaaha haajuji mabɓe ma ɓe tampa ma ɓe taaɓo ma ɓe mbaɗa ko way noon foof ɗum noon rewɓe walla mbiyen yaadiɓe Daouda Dia mo questeur mo assemblée nationale ɓe jeehi toon ɓe mbaɗi délégation mawɗo ɓe kaadani tan noon e délégation o saabu délégation o won ko yaadi ko noon ko balle ɗeɗon balle noon ina jeeya hen kala ko ganduɗa ina wawi yete neɗɗo ne wawi hutorade ɗum e nder galle muɗum on jii oɗo délégation mawɗo ɗiɗo otoji gadduɗi balle ɗe on jii hen maaro on jii hen caabune on jii hen diwlinaji oɗo noon kanko woni Maymouna Cissé kanko arditi mouvement o kanko woni présidente o kamɓe mbaɗi délégation mabɓe mawɗo kala mo ganduɗa ina jeeya hen darima ɓe nawi caabune ɓe nawi maaro ɓe nawi comci gam walliddeɓe saabu ne anda so ndiyam tetti bonnat ko heewi neɗɗo ne yiiɗa hutorade maaro surtout noon caabuni ko way noon omoje ko foof ɗum noon en kettoten Bintou Ndiaye sona yettuɗo Allah e nelaɗal amen jetta on ko adi fa amen jetta Daouda Dia no feewi amen duuno ɗum saabu ɗum ɗo wona hande fuɗɗi ɗum noon sababu fof ko Maymouna Cissé wona hande arɗo ngol ɗo watti laabi nayo ɓaata ɗo yete te fof ko ballal Guinaw Rail Sud attamba ɗo yete min jeeyi toon noon e makko laabi wona gotel fuɗɗi kono amen duuno Daouda Dia amen jetta ɗum amen mbi kadi Macky Sall yo wallu Guinaw Rail saabu Guinaw Rail Sud nene innode wona hikka ɓooyi yimɓe fof goni ke ndiyam ɗum noon Maymouna Cissé ko waɗi ko ɗo hande o waɗi ɗo koko mawni wona hande o meeɗi ɗum wadde saabu minen o ari ɗo hen ASC Deggo nan ɗo amen jogui ɗo maire de kono wonnani men haydara kanko addana men ɗo 500 000 ko nden ASC amen jetti coupe waɗi sababu ɗum minen ɗo min jeyanda hay goto ballal men ɗum ɗo hande goto Daouda Dia waɗana men ɗum te sababu ko Maymouna Cissé Daouda Dia waɗɗo junggum min de ko ɗum min jii ko Daouda Dia min jiiɗo ko ɗum noon ko ɗum men kalata amen jetta Daouda Dia amen duuno ɗum amen ñagano ɗum Allah amen ñagano Maymouna Cissé kañumne yo yaado kala ko yiiɗe oɗo parti yo Allah rokkuma ɗum ko rewi koye Daouda Dia kala ko yiiɗi hen yo Allah waɗama ɗum amen ñaganomo dow yo yaa dow Maymouna Cissé amen caggal mum hande amen caggal mum jangga amen caggal mum ɓawa jangga kala ko sohli wa Guinaw Rail Sud nan hen hande ha gaji taw wona hande o ari ɗo Maymouna Cissé amin ɗum tawi kala ko nodda men ɗo nodda men fof ɗa ha Fouta minen ndeya makko minen amen caggal makko onon hettoɓe Piindi amen calmina on amen laara jaam on amen mbimon yon jaggana men Daouda Dia yon jaggana men oɗo Maymouna Cissé minen Guinaw Rail Sud naɓe de tawi ko Allah Maymouna Cissé waɗana men ko e Daouda Dia ala men jiiɗum guilmin ummi noon guila parti Macky Sall dari minen e mum kono kamen jii koye Daouda Dia ko totta men koye Maymouna Cissé kewmum tan min dañi ɗum noon men caggal Allah caggal mabɓe Allah jarama Bintou Ndiaye wadde noon oɗo woni Maymouna Cissé noon ardi ɓe ganduɗa kañum woni délégation jaaɗo toon on jii ɓe weltare mumen kollirta e ɗeɗo balle gaddana kala mo ganduɗa ko chef de quartier e kadi notable uji walla mbiyen kala mo ganduɗa ko imam darima toon on jii population o fof yalti gam tan hollidde weltare muɗum e ngal ɗo ballal ngal ganduɗa addama toon yete ɗum noon en batta sona hettade Maymouna Cissé e haalirde Thiatou Walo assalamu aleykum min calminimama min juurimama min jiiɗi andude inde ma e yettode ma e yeeɓoɓe ayago Piindi TV waaleykum salam min salmitimon mami juurimon miɗo wiye Maymouna Cissé mbiyeteɗa min jii a ari ɗo e Thiaroye Jidda Kaw ko addi gargol ma ɗo en ko Thiaroye Guinaw Rail Sud min goni Guinaw Rail Sud ko addi min ɗo mouvement les amis de Daouda Dia addi min ɗo komin pormonoɓe mouvement les amis de Daouda Dia gila 2017 nde min batta association mouvement les amis de Daouda Dia 2017 min daño ɗo hen debbo dariɗo debbo jambar mbiyeteɗo Nogoy Socé wonnoɗo présidente amen
simin ummima tan ummo daro a affaire o joni wonti machallah Guinaw Rail Sud fof arti e les amis de Daouda Dia i onon fof i Sénégal fof aduna fof na andi holon woni Daouda Dia honon woni Harouna Dia kalɗo neɗɗo tawiɓe kamɓe koye développement ɓe goni neɗɗo tawiɓe fof koye jurmede ɓe gonni neɗɗo tawiɓe fof ko wallude ɓiɓɓe adama ɓe goni minen noon garalɗo amen hannde ɓaw Allah e nelaɗo koye Daouda Dia min pawi Daouda si a wondi e makko a wonat social si a wondi e makko a wonat développement si a wondi e makko a yañnat hannde min keeɓi ɗo musidɓe amen gonɓe ɗo e Guinaw Rail Sud ɓe dañi probléme ɓe mbaɗi e sinistres ji kewɗi galle 45 keewi ha maayi ɓe kandi ɓe gondi e probléme haydara min jogaki min garde coordinateur amen Daouda Dia mbaɗi symbole arde ɗo min tawaɓe e probléme aji mabɓe min massawoɓe min mbiyaɓe miɗon gondi e mabɓe probléme on addi min leɗɗa andi ɗum ɗon woni aduna neɗɗo si waɗanima moƴƴa a yoɓanmo moƴƴe Daouda Dia wona Guinaw Rail Sud tan Daouda Dia ko national min gila gondumi e Daouda Dia 2013 min puɗɗi yaltude miɗon mbaɗa ɗum ɗo porte à porte miɗon naata e galleji miɗon kalda e Daouda hande ha Daouda woni national janggo ɗo min gonɗo Tambacounda min payi Tambacounda ko les amis de Daouda Dia goni toon wonɓe ganduɗa ɓe mbaɗi cotisé sah e oɗo ko ari ko goto e mabɓe o sanki ko toon min payi janggo te ɗum ɗon fof ɓawa Allah e Daouda Dia ko Daouda way noon neɗɗel ngel famɗi mais dolɗe ne kewi machallah gonɗo caggal amen minen min ngala hay goto min ganda hay goto min jaada hay goto kona Daouda Moussa Dia Daouda min gandi Daouda min gondi Daouda min gondi hande min gondi janggo min gondi ɓawa janggo ɗum ɗo koye doole rewɓe tan ndewduɓe e Daouda Dia e worɓe mouvement o fof goto fof waɗi hen junggo mum darin o Daouda Dia soodi wiyete min hande simin cuusi ha min mbawi arde ɗo ko Daouda minen tan min ngala e dara mais Daouda Dia mo woni caggal mum fof a wonat guerrier ta suusat par ce que ko Daouda Dia tan Maimouna Cissé wawi wonde fof Maimouna Cissé wawi wawde fof ko Maimouna Cissé wawi wadde fof si wiyama Maimouna Cissé ko Daouda Dia si Daouda ala no caggalam mi suusani ɓennude sappo so Thiaroye gallam koɗan mimi heeɗo ɗon mi lelo par ce que mine hooram miɗo sohli wallede te Daouda walli kam Daouda waɗani kam ko baba meeɗa kam waɗande Daouda waɗani kam ko ɓiɗɗo yumma meeɗa kam waɗani kam ko ɓiɗɗo baba meeɗa waɗani kam ko nenam meeɗa kam waɗande min hande Daouda woni foof e adunama komi Baye Fall Daouda Dia ɗo yiɗi foof ko yiɗi foof e to yata foof miɗo caggal ma si Allah jaaɓi minen e Daouda Dia min jata mine mabɓe ha si Allah jaaɓi si foof iwani feccere nde yahat nde min gari ɗo hen Macky Sall meeɗa gagnade ɗo no wiyete Guinaw Rail Sud mais gila Daouda Dia nanni ɗo junggo makko o wiwta no nanata ɗo ha coordinateur mabɓe o président ƴetti ɗum waɗi ɗum préfet o to Wuro Sogi wuro men hande ɓe ƴetti coordinateur goɗɗo ɓe pawi minen e mabɓe caggal mabɓe ha ko Daouda yiɗi foof min jaade mabɓe ko mbiyanmi tan yoɓe muñ neɗɗo si muñi tan foof wonat caggal ma minen e Daouda Dia muñanɗo Daouda Dia foof par ce que ko gotel waɗogue ala jingoɓe Daouda junggo goto jogui mais ko jambar Daouda witami tampi Daouda witami wawa o hori o wawi omo doga caggal yimɓe mo ɗabba ko weeli ɓe kono gonɗo e Daouda foof wona perte ma sa wonte e Daouda tan wat yakarne affaire ma foof ma moƴƴi so Allah jaaɓi yoɓe ndeñu ɓerɗe mabɓe tatan miɗo ɗo miɗo caggal Daouda Dia inchallah Guinaw Rail Sud waɗa développé ha kamɓe e mabɓe ɓe ganda ɓe mbaɗi ɗe wadde Allah jarama merci o noon on jarama merci beaucoup Amadou